Khadija Tidjal, mi harmi ka sambrang do. Mi fino no do tereng iner, kono la siko ta kama sali woni hotu de bay wonde wona ga hani. Mi nani to ba fe de lega, kono tay berdande no musu de mi tipi ka sali yedi dom yetti njuri no jodi no dom mi jawdo en. Mi yari njuri de mi wali to mi fuddi dantade, ne bali kadi mi nani no ruga, ay na goddo findini. Ay mi nani hibe ruga mi nani ba fangal ka dum atono tappa ka dambugal boutique. Mi andi mi sikiti siko kanko min o siko kanko hayso o hawku saabi je dan o bonnata jemma mi yaltiri ka terrasse to mi udditi baafal ngal ka terrasse mari ha ka fewndo boutique do mi yurni mi tay hibe jindude der ga kono mi anda ko be njelo mi anda be mi yewni faabe be tiri do to mi yani ka leedi bay mi yani mi dasori non ha mi hewti ka der chambre mi ombori baafal terrasse kono lan sonkude lan ewnaade faabe men jaka non tay be do min fayda ko dum don mi andi parce ba fala an sambro on kadi kali mi wa wali ngal wudde to de law ko be do non ko mi nani to ino fella le ga kono to so mi do sikkude kono be felliri do to non ko non be felliri o do yey tappi ba fa ngal ngerdu de ba fa ngal der ton fi sottu gongol Allah walli lan sotti yari mi jike ci porgol hay ka bal ko njiga mi ari non mi tay be felli be be mai mi hewtu gol an harbe mai ko hewtu golan harbe ma yo do en yo men addu sukkar men dara sina tension mabbe on jippi min be do ma yi min mi do andi mi bo wi jokkondir golle jogi do fure kono be do wura ko dun do mi andi mu ko we be na tis be pelli be erta ta ko on don ko kambe aisato do wonduno ka sambur mabbe kanko wawata en detail ande ko buri dun do min ko yer dun do mi andi ko min odditiri ka terrasse do to bay mi yurni ke mi tay ko bandi mi ewni faabe bayno mi ewni ke faabe tumbe yenni be felli bay be felli mi yani ka leedi kono Allah wadi balo ngal hawrali e ammi mi naati roy non ka sambu ben arbe non o mawno an de ko horbe min mi yali be yitere yitere ko ka terrasse do mi darori mi hayni leega ko kanko e be do jindi di derga parce her ka sambu be do be woni bayno be nani hibe dumanno ga be yalti di jaka ha ka yasi ko do wata en sifana de data e jutudo min ko dum do tum mi andi mi wayrindir ko me waloto ane me ben arbe non ko honno be wa uneste non ay ton gini ke modu e kadi ko honno be wari li modu naam ko no woniri be artu do madina me wondi do hani bi men nati me wali do men finnoyi do jemma men nani baafa ngal leegaano honkude mini ndarum be nati ka butiki beni lahi beni addu telephone o mino da masali min ni awa min dari ka be woy branche de telephone on do mi tay telephone ala do jaka be branchanu himo ka danki min no bay mi tay be susta ko bubi ko modja tay sundu sambro wuli mi do jippi wali ka leydi on tuma be yetti telephone be compose numero ko to masali o be noddimo yo Allahu mi anda si be jettuno so jettuno so jettano tammi mi do jindude min ala je wato yalto beni lan awa mi wayro no mi do jindude dowto no men jipporta do ni mi anda hay lernde mi jippi min tippi tay ba fanga no udditi tay min ko hombo sotti tam sottu ba fanga tay be naati tay juube mi podi be fop mi naadi di be sam to mi andi ala jahas mi no leega mi udditi bafanga udditi golam bafangal tay jaka kambe kadi konkude on tuma be in be naati de mabbe yo Allah subhanahu wa ta'ala mi anda ko be njela ko Allah wandi be jogi non pinkaje be fop haribe jogi pinkaje be ni mi addu buudin min mbudi ala nderga ben on to mbudi woni min mbudi ngaka boutique di woni min ni mahen ton to warube mahen ton ben a waddu sabi wi mi jogaki sabi joni abbe nodde jogi do sabi o enni o ya inni ki santiru be wena ta tiru lam hawro ndir mi yalti ni mbudi ko mi jogi no nder tongo fo ber ko mbudi ko mi jogi no ko tay o ya momi daro di on hendike dinno ko tamidin don minani lowande ne mi yibe yani ka mo ketta ka be dari non haribe dari
kabinde moket be yani be hippi wi mi o waribe woni fello do kati awdondir Allah subhanahu wa ta'ala walil pay pay ko ko fop harno wullude moƴano mi ngom mi anda joni ko mi woni e der ko men dum anni don kon mi anda yo Allah ko hundum be tapirila mi barmi seeda ka ko engallo wadi tuddo mi sikkara wara ko numa on kurede me yehi kalaptan don don inni la wosi ko kurede ko engal tiwroino kono bandun musude la yo mi anda ara ko men jindata don ko be tapirila yi kono be tapirila Allah subhanahu wa ta'ala mi anda ko Allah andi kono fiye awrandiri pay ko fopuli mi yiji janna impellati be do be mayi mi yemi konkano jaajango do douga taymus bafa mako nga jakano kali mi tappi bafa ngal hamirun ki mi pay ko fono jokkila meden tappude bafa ngamen e be mayi o ari min adde sukkar o korem be ndare mi ndari mi tagite den hippike o memi gitade mimi berne ni mitande ala fufuta mi dumanni mi nangi juude mabbe de tay fop boobi mi bo siti onon fiye ko ndaru beler ben inni ko nani hito amen kon ko 3 in telephone on be naborimo telephone jiw meden newde be nabori e telephone ala jeng on no kebe naborimo sina mbudi ko jonno non be kon min on ko din don mi andi fimu mi anda non ko di jelu ase hari de kander ko der porte mi do mari de kam mari de don mi dabbiti fiyo be sovo min hindum budin taw warbe woni tirube be hawro mabbe don tumbe yalti be yeyi ka be hadabbi tumbe be fus ka be fello no be fus be wadi tari ti porno non be fus be wadi tari bay min mi dogi mi yalti fokiti yaltugo ye haka escalier jiro wobbe no kayas be ni sa yalti do me fellete on do mi yildi ko mi yildi do to buggi de kaaje won de ka terasina mi jogi mi yaari ka garaaji be hetti pi yalto ye mi te pellete le ko go ngabe mayi on do be hawre mo te bandu bandu ma be ndum ha do mi ndaraare be barmi non ka fe binde nowru feondo wal bongo haari be fewte mabbe ari ala jeno fewte mabbe mi tanyini ko ka feondo do on yeso on do be fidi be ga yehi ka baw yo Allah subhanahu wa ta'ala astaghfiru la mi anda nani dum do mbaar lan paniki mi anda ko ganda hono be natiri bon baafe de bonna mi anda si be bon e mi anda yo Allah mi anda no fi iri dum no mi hallan dum ko mi tippoto do non min tay baafe de wudditi ke min ko hombo wudditi taw wuddito tan wuddito min yawbe naati der ga on fi kir menen do min mi do mari mi anda ko njelo naati ka samburan ani no wobbe naato ko samburan wobbe naato ko samburu jiwo ma de wondi do wobbe tay no ka yaasi men ono fi min sonna de gelo ko dacce mana sonna de ben ko men dido be mari bi be rewbe tato worbe nayo rewbe tato be mari awa yalla tore ke julbe be fop yalla golbe yarla no be sabbi Allah kalamu ala jihati mi wadi gudum yo yafobe wo yarlobe min kadi mi yarlike be dende nangal sibe wadi langu si be wadi langu mi yafori be sabbi Allah ah min ko mi toribe o sabbi Allah be wallu e sare den no weli yimbe be no wodi si en hiweke en hebe mo be no gollira hebar sike mum asambur mabbe be taybe be wari be tori ke julbe ben fop yaafago yaafolo be sabbi Allah mimmi do yaafi be bernde labunde yaafi be fusmi marana be nini ka bernde tawata lan jogi tani be haye hunde la yaafani be sabbi Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala wadu aljanna tur firdaus werde mabbe ne ya Allah taw hara ko jappo tobe be puri be wombe do tudedo tori ke dende nangal ko wondo ko yarlo
Alhaji Hasmi mi torike kala andindiraado e mabbe yo yarlobe sallallahu ko neddo yiddo diina be yiddi yo mi jango simi acci be do min ni yehi ga jande mi leti bena wayo bena taa o kala ga min be la yaade lan jangude bena taa lan o be yiddi yo mi jango hayde balle be dowti lan do labtane be ni lan be ni docteur jong ay storo itata ko yidaw mo yiddi jangu gongo o yaha yo jango ya nini hakkile makko ne fo yehi mun min ni men arti do le mi itti koje mi yega jande non ko e talata du wadi min ko do mi wasila mungu yo be wallu e sabi Allah yo be wallu e be hiwa bibbe lagine be nyande go ko be bibbe wona be jibine be kadi daranoito e yeso be wadu sabi Allah be yetta e oreji fi dun do be hiwa kala dende nangal biddo wondo lagine wassalam.